o taala tedduɗo towɗo caggal nde jettuɗen Allah nde hokki en hattan e coftale sembe artude ɗo e jamma hande yewtere men darogal pulagu yewtidde dendagal wiyoɓe mbimi wime wimami on calminama bandiraɓe on jurama on jettama tawani ko calminali urɗi ceniɗi ɗi guiɗɗo ɓurno woɗɗude e luggide nder ɓerɗe men pewnuden ɗum e dendagal heɗiyankoye men e oɗo jamma bandiraɓe tedduɓe en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam en yetti jinnaɓe meɗen wonɓe sababu woodede men e oɗo aduna en jetti halfinaɓe meɗen diina e ɓen halfinaɓe aada eɗen jetta ñeñɓe ndeɗo windira hande yooɗi nde suɓiri kañe kalis ɓe ganduɗa hakkillantaji muɗumen en bafoyi to banggue ɓamtare gendi en calminiɓe en juurimamaɓe en kofnimamaɓe bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere meɗen jamma hande on calminama on juurama sikki ala ar yewtide mon ko musidɗo mon kewɗo arde yewtide mon e kala saaha hono Djiby Ba ɗo e galle Satide radio Jokkere nde en mbi bandiraɓe tedduɓe neɗɗo de welsinta koko jeeyi ma en jaade bandiraɓe haydu mun nogas tataɓijo e oɗon saaha mbawen waynodirde bandiraɓe kono ko adi nden ina gasala jomiraɗo ma wood ko jubbuɗen e ko fati e yewtere men jamma hande mbiɗen ko adi foof neɗɗo ko jeyɗa ko poɗɗa ko nangude hen juuɗe ma ɗiɗi ha tiiɗa so tawi juuɗe ma ɗe taƴama ndiwa daroɗa e dow he so koyɗe ma ɗe coppama kippoɗa e dow mum so tawi a warama e dow he ma ƴiƴam ma tawe hen so ƴiƴam ma tawama hen hay sino tawino ko caggal ma jombani darde ma hettine so tawi en jiiɗi yañade e ngollon konngol neɗɗo wilsinta koko jeeyi daka